Bandiraɓe sehilaɓe on jarama on jurama à la musique Yela Diop Bocar Ba waɗi choisir kone rewɓe mana ganduɗa hoorema présenté ɓe wadde ɓe présenté fayide ɓe mbaɗi e nder histoire Sénégal e nder histoire ɓaleɓe e nder histoire Afrique oɗo noon ko Penda Sarr mo Ngawle toon e Podor Sénégal kanko noon darino o sali o haaɓe tubakoɓe pour Sénégal wasa halfede walla Sénégal wawa hebde hoore mum ɗum ɗon noon en jii rôle rewɓe guila ko ɓooyi e nder Sénégal hande kadi encore ko on ɗon place ɓe mbawi hokkede tan e nder Sénégal pour leydi min wawa yaade yesso e surtout kadi encore e nder Fouta Belele jama hanjan me koydi hanjemi debbo omo wadi makodi on wake be ko bele na badimo be ngando mi darde mo rewbe Angela Davis, États-Unis, milieu 19e siècle, hakkunde 1950 ha woni 1964 ko nden droit civique ɓaleɓe keeɓi droit pour wodde États-Unis kanko ne o haɓama haare mawde omo wiye Angela Davis ko bindowo ko sociologue Yalla walo jombo foto walo ya tin bubu ani sito e jata kaza masa dari no be kolanade yo dande no be ngande kambe jibini sernabe kambe jibini waliabe daray adama ay sen mom se gom rafeti dal wada adama ay sen na darde mayo badam de po darde mayo darde mayo badam de po darde mayo darde mayo kanko Aline Sitoé Diatta ko toon e Casamance o waɗano ko résistance non violente manam gandanɗa hoorema o ƴeftata fitilaji omo haaɓe kono noon kanko noon o salino ko manam gandanɗa hoorema Sénégal Casamance no wuruno e Sénégal foof wasa halfede holko waɗatno o salino ko wadde politique colonisation tubakoɓe gaduno pour remnude en guerte manam gandanɗa hoorema e wiro par ce que omo wawi omo andi ɗum ɗon ndemi guerte e wiro wona enen naftata ko tubakoɓe o wi noon en continue manam gandanɗa hoorema remde to maaro e riziére uji Casamance ɗum waɗi ha joni maaro jogui importance Casamance o wonno koye ladde omo haaɓe e mabɓe ko debbo mawɗo mana ganduɗa hoorema ligganiɗo Sénégal ligganiɗo Casamance ligganiɗo kadi encore autosuffisance mana ganduɗa hoorema alimentaire ko ɗum wonno haare makko mawde pour Sénégal wawa jeyde hoore mum mana ganduɗa hoorema eko ñamata e Aline Sitoé Diatta Casamance kanko ko Harriet Tubman toon e États-Unis kanko haɓatuno pour mana ganduɗa hoorema nden ɓaleɓe ne jagga en ha États-Unis
o wallaɓe haɓe keɓa liberté kanko noon woni abolitionniste kanko haɓeteno mana ganduɗa ha hoorema ha ɓaleɓe toon e États-Unis mbawa heɓde koye mumen omo wiyeteno kadi Black Moïse mana Moïse ɓaleejo omo wallatno ɓaleɓe ɓe ƴefta hunde wotere mbiya underground railroad ko train mana ganduɗa hoorema cuuɗiɗo mbawɗo ittude ɓaleɓe pour ndewto Mississippi soɓe gari ha Canada ɓe gonta ɓe keɓa mana ganduɗa hoorema limago mabɓe ɓe keɓa liberté mabɓe kanko noon omo wiye Harriet Tubman omo toon e États-Unis Famata sal ñiwa ko yala gaynako ko dareniɗo social Rosa Parks toon e États-Unis 1er décembre 1955 kanko salino mana ganduɗa hoorema yeware o sali tottude place makko mo jooɗino Tuubak nden e États-Unis tubakoɓe ɓaleɓe ene ceertano ɓe mbawa yaade e restaurant ɓe mbawa yaade école aji gooti et puis so ɓaleɓe ɓe ene jooɗi so tubakoɓe ɓe gari ponno ummade ñalawma goto noon kanko Rosa Parks omo liggotonomo tan tomo arta tubak o to wi yo ummo o jooɗo o sali eyyi ɗum noon o nawa kaso ɗum addi mana ganduɗa hoorema dillere mawde toon e États-Unis yeehi noon jokki haaɓe keeɓi droit ji mabɓe civique ɓe poti e tubakoɓe ɓe eyyi kanko omo wiye Rosa Parks omo sanki hedde hitande 2005 Rosa Parks noon waɗi golle mantiɗiɗe nder États-Unis hande bis mo jooɗino sali ummade o nana waɗa e musée ji eyyi on jarama on juurama